إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. جدها بجلد التي ندعوها دفتر ما كتبتن ها سورة ياسين التي ندعوها منين من تنويته يدسنو بمائده منين من بن دكت التمائي بن جيند مودوم مرارة دبر باود من تنها أمين. ونكتب ما قدموا من دون بندبو كودة بأرجني kala ko be kuwino yakebe yebbe fu bindal wala ko saloto mere den kuude mabbe pat bodde be kallude fu bindade den kan yedi tin godon ko arti may go bo windu godon wa asarahu enon man bo min don binda bo batte ji mabbe bawoto be birna ke be mayi man bo to wodi batte de be acci wodi goddum lutti yer batte mabbe dum boddum dum kalludum dum man bo min don binda dum bawo mabbe man dum boddum dum kalludum pam min don binda dum bawo mabbe dem kam ase umma godon ngam siitego e bo kada ko wadata adila ko hakita man fudon ngam kude bi adama man fadde bindade yaake hanje ndam mako hatta bawo o wirnake bo batteji mako di o wadi bawo mako luttandi di dokku wa bawo o wirnake man bo kanji man bo di don binde do asasma ji o tammi hitore ko den do ko Allah tani do wi wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin alladhi ha'a minkum wa la kusalatu mere kala hunde pat nde hetande nde windande banane nde wa'i nde windande ha deftere maunde kayre man den wete lawhul mahfuz den tagadi mbete ndi bi adama dum kadagadi cuklanandi gal Allah tanido kala ko ummoto e gamari pat bindeteedum mandeteedum dorreena dum nyelde waran bindudo man jangadum to jangi o wi'a mali hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha o wi'adum deftere nde yedum bindol ngole wala kongol accata sam kongel petel mangel fudum mandadum dum bindadum ووجدوا ما عملوا حاضرا الذي بيتوي كوبي كوي من دو دوم جالدير دوم دون هاي سمبي انن كم كدي ديرا بي اي من كا كايو تاني كو جتت ارانو من كم امونغال امونغال دو دوم ابي دا جولدو تو غدو جاباي امونغال دو نا او جولدو جولدو سي او نودينا او امين تيدو يسو الله تاني دو او دارني تيدو او جامتي تيدو كاول واني ديدا بول بو kude jibi adama her ngendam mako kala dume fu kala dimbano mako kala hada mako fu bindetedo ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wala hala wurtato ha mako do sina ayno wo jalin do dorrena to wurtake ni windi e tata bolbo bi adama to o wirna ke bo foti o acca batte foti wodi ko huno batte man don lutti yake jibi adama didi ko huwa ta timmi to o mayi hala man timmi don goddum bo o maya bo dum don lutti dum bo Allah tani do winda se nyande dum jari kan jumman enen do kan jumman wete ko aya man fayi enen ase batte bi adama dum kan jumman dum bindete dum annabi ji men sallallahu alaihi wa sallama o holli ko windete ha batte batte bodde bindantede bi adama annabi ji o wonti dum وي اذا مات الانسان انقطع عمله تقدو ماي كوغال ماكو درك اندي تو بي ادم او دو او غيتو كام كودي ماكو دون جوتو ها الله كني جول دي ماكو قران ماكو اذكار دي ماكو صوم ماكو صدقه ماكو
sonago maako sompo fesnango saare maako nder ñande ɗo ba'e joore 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 kuure maako ɗo ƴeena jottoyo ha Allah kadi nder ko waade waɗata kañum man to wari ɗo darna kuugal ɓi adama timmi ɓaawo man kam wala ko ƴeenantamo yetto ha Allah. Annabijo alayhi salatu wassalam wi sinata kuuje tati ɗe kanje man kam ɓaawo to ɓi adama maayi bo foti ɗum yettoyomu. Annabijo wi aranol man kam ilmun yumtafa'u bih, andal nafitortengal be muɗum. Goɗɗo o maayi o acci andal bo ngal ɓiɓɓe adama nafitorto be muɗum. En andi ɓuran ɗum ande nafitortoɗe andal diina. Goɗɗo o maayi woodi ko o andino o haɓi bo o sankiti ɗum ha ngendam maako, o andini woɗɓe e be majum ɓaawo o wirnaki man ɗo ɗum darata ko ɗum ta'ata ko o waɗi caɓɓaje mum man ɗo ɗon lutti. Allah andijo alayhi salatu wassalam wiɗo ɗum taƴantama ɗo kanjum man ɗum taƴantama o maayi ɗo, amma hayru man ɗo sonomo, hayru man ɗon yottomo. Koten mallum en men janginɓe en Alqur'an, goto nder meɗen pat o tawan malla o fe'uɗo malla o woodi ɗuɗɗum ha nder Alqur'an denaɗum, kanjum o juldata tum. To o lorake seeɗa o lorni hakkilo maako ɗo tawan woodi andinɗo muɗum, woodi mallum jomo o jooɗi ha yeeso mum, mallum man foti wala ɗon jotta. E nden mallum man acci ha maako be woɓɓe bo Allah andinoy pat kanko jangini ɓe, be majum ɓe ndarorto yeeso Allah keniɗo ɓe julda, be majum ɓe ndewrata Allah ɓe janga ha deftere muɗum ɓe nafdo, be majum suumaye marraje noy ɓe timmina fuu kanko wiyete sababu, kanko wiyete toɓɓanɗoɓe. Ɓe jejjitimo kamɓe, amma Allah yejjitay kuugal maako ɗo. Kala nde ɓe jangi pat ko ɓe jangata ɗo ɗo sonoyomo, ɗon yettoyomo, taƴata, timmata, darataka. Eɗen ɗo ɗum misal gotel. E noon modiɓɓe men hokkuɓe wakkatiji mum ha andina diina, taƴa wakkati muɗum ɗo, acca cukle mum fuu, wala yoggo, wala ko ɓe dokkata ɓe, amma ɓe dokka wakkati maɓɓe kamɓe ɓe andi ko ɓe kuwata. O wara janga, o wara janga, o duuɓi fukaraɓe maɓɓe Allah andinoyi kañum bo jaha fondoye jangirle goɗɗe, woɓɓe ngara janga ha muɗum be majum andal halal be haram sankito, be man andal no Allah rewrete sankito, ɗuɗɗum andira be man no juldata, no senorto, no hokkirta zakka, be man andal diina lutta, diina sembiɗa, kanjum lutti andal ha meɗen ɗo. Modiɓɓe ɓe ɗo jurnder maɓɓe wirnake, amma batteji maɓɓe man ɗon lutti, fukaraɓe maɓɓe ɗon lutti, fukaraɓeji maɓɓe ɗon lutti, andal ngal ɓe sankiti ɗon lutti. Ɗo ilmun yumtafa'u bihi, ɗo ɗo sonoɓe, ɗo daratako. Kanjum man ɗo ɗum butikji mawɗi ɗi ɓe maɓɓiti ɓe acci, ɗum ɗo sonoyoɓe ha yeeso Allah keniɗo. E nden sakko ma modiɓɓe men lattiɓe mawniraɓe ɓe Allah waɗi andal muɗum ba ɗum beeli ɗum keeɓoje lattiɓe mawɗe, na yimɓe wuro maɓɓe tan, ummatore man pat ha maajiloroto ñeɗa, ummatore man fuu ha ko ɓe acci man ñeɗata. Kota Imam Bukhari, kota Imam Muslim, kota Abu Dawud, kota Imam Malik, kota Shafi'i, kota Imam Nawawi, ɓeɗo modiɓɓe mawɓe Allah waɗi hayru manga ha dow maɓɓe. Ha julɗo woni fuu, zaman gasali be nokku woni fuu, doole mum ɗon yeccito ha keɓoje maɓɓe ñeɗa ha jotta. E kamɓe man ɗo ɓe andi ɓe acci ilmun yumtafa'u bihi, andal nafitortengal be muɗum. E nden ɗum man ɗo woɗɓe ko mayri ɓuri duuɓi ujunere, amma ɗum ɗo duyoyaha noon ɗum taƴata. Imam Nawawi Riyadu Salihin ha julurɗe men ɗo, fajiri to weeti ɗo anda julurɗe temeɗɗe noyi, hadisi noyi jangete, kalimawol rahimahullah, amin amin amin, Allah andi noyi ɗo barka andal. Annabijo alayhi salatu wassalam wi ɗo yaha sonoyoɓe, kanjum man ɗum darataako. E nden woodi ha majum ewnaago fukaraɓe, ewnaago ɓe Allah hokki ɗum ha andal ko seeɗa, ɓe numa no ɓe sankitirta ɗum, ɓe numa no ɗum yaajirta, noyi ɗum luttirta ɓaawo maɓɓe. E nden ɗum laatanoɓe ɗum hayru laatinga manga. Ɓaawo man annabijo alayhi salatu wassalam wi aw waladun salihun yad'u lah, e ɗiɗaɓum ko sono to ɓi adama ɓaawo to maayi ɓiɗɗo boodinɗo do'antoɗo mum. Ɗo nder batte ɓurande sankitaago, batte ɗe andal kam heɓan ɓe ɗum pamaru. Goɗɗo ha o wirno o acca andal nafitortengal be muɗum ɗo, kanjum kam pamaru, amma wirnotoɓe acca ɓikkon kam kañum man kam ɗuɗɗum jamum.
saddum birnotodo mo accay bingel malla bikkon eren nabi joodi dum der bakke bingel lo der bakke baba baba on lawol mum o wardi ha dunya e baba on wete mawulindo mo tudido hama ko khairu malla sharru wodgo malla halugo kan wete edikudo mo kan wete jamtitedo haye to Allah kenido dum bakke mako annabi jo alayhi salatu wassalam wi biddo man o to lata ke o bodindo mbode ngama ko ha yotta ke o sistoran baba o torano dum kanko man bo khairu mako e totowa baba mako o batte bode nder ko baba accata amma annabi jowi bodindo doddo anumo kanji wete burdum sadgo na biddo na biddo innama ko wete caddum gam sifa mbi azaka o lata o bodindo do dum kugal baba dum wulwende baba dum karal mo kanyum man on huwata batte muɗum gaɗata ha yakeji ɗuɗi kam pat o laato o boɗɗo batte mum gaɗata o hetta ɗima baba ɓe darja baba kuugal baba waɗata o hetta baba man o haani siftore haani do'ane ko waɗanimo jur hakkeji muɗum timmata ko ɓawo to mayi sina o do'ano ɗum nder gaɗanɗo ɗum ha ɓinguel mawniraajo ɗo baba e nden annabijo alayhi salatu wassalam wi diskaɗo nonde nde ha nder ɓikkon rewi susuɗo ha e dikugo ɓinguel muɗum hawta ngel be dina ngel anda alakhira ɗon ngel anda hakke saaro ɗon enen baba to wirnate ngel do'ano ngel do'ano ɗum ɗo bo batte man taƴata fanna ɓinguel man ngel ɗo lukki ngel ɗoddo o pat ɗum ɗo yettoyo enoy to ɓikkon man ɓe laataki ɓe ɗuɗɓe ɗo bo noon batte man jottorto tata ɗum man annabijo alayhi salatu wassalam wi aw sadaka jariya malla bo sadaka ka taƴata sadaka ndoggoha sadaka ndoggoha sadaka none mum jur sadaka ɓurnal gaɗeteka kam ɗum sadaka ka ɓi adama o hokkata ɓilliɗo o wurtinamo ha ɓilla mako walla o hoynanamo ɓilla mako haala man daro ɗon ko bukaɗo ko o ñama o hokkamo dede ko o ñama ko o ɓorno o hokkamo ko o hurgoro o hokkamo hande o ɓillaɗo ko fekinantamo o wallitamo ɗo ɗum sadaka makka alqur'an wolwani ka ɗuɗɗum baraji ɗuɗɗum ɗon ha maka amma baraji man no mawliri fuu kanjum man ɗum baraji darotoni to hokki goɗɗo hunde man mbara jaari man windanamamo haala man timmi yo kam haala man timmi eɗen haɗo na kanka annabijo wolwani wolwani noon de woɗne nder sadaka kanka man kan wiyete sadaka man ka kamarnatake dokkaɗo to goɗɗo waɗi sadaka man ɗo na wayni o hokki ɗum nafitoro la hunde man be hoore mum kam wala mo hokki de kayre kam allah o waɗani nde kayre ka allah on wiyete marɗo ma marɗo nde amma bote maare nafuuda maare ɗon bukaɓe garato kota nafuuda maare bana juulurde ni juulurde ɗo wala marɗo nde ñiɓɗo nde maray nde ɓiɓɓe maako maratande e nden tawaɓe zaman maratande wala maranɗo nde juulurde kam nde allah noon wa annal masajida lillah juulurde allah mari ɗum amma kala juullo fuu wara juula botoro be maare nafitoro be maare e nden be man ɗo ɗum lettake ɗum sadaka allah wiyete marɗo ka amma nafuuda man moye fat waran hoota moye fuu waran hoota e nden nafuuda man ɗo taƴata e nden ɗum wiye ɗum sadaka ka tayrata goɗɗo o wasi ɓundu ɓundu ɗo so o wasi ndu wala wayne mari ndu innama o waɗi ndu gam allah allah o marni ndu amma ndiyam maaru boteji maaru bukaɗo pat wara hoota bukaɗo fuu wara hoota ngam man oɗo numa no ɓillaji maako tatiri pat o sorata ndu o sahatako ndu nduronatake ha maako ngam o maray iyaluji maako maray allah wiyete marɗo amma bote man bo je yimɓe pat moye pat wara botoro ɗo wiyete sadaka jariya e nden sadaka jariya kanka man koka ɓurtata sadakaji luttuɗi kanka man maayigo darnataka maayigo darnataka to goɗɗo o fondama waɗi sadaka jariya kon ter man to fuɗɗilim goɗo wala darako sey to ñande sey to ñande hunde man nde nde darake ɗum ɓundu saba ndu hersi ndu warti ndu huwata ndu tiɗɗama dokkana jam to nanam kam konter man ɗon lima noon oɗon o wala ɗon fuu kad oɗon ha alakhira pourcentage man ɗon jottomo bana oɗon noon e nden ɗo man bo annabijo alayhi salatu wassalam wi kanjum man bo nder bakke ɗe ta'anta ɓi adama ɗum kuugal ngal ta'anta ɓi adama hatta ɓawo to o wirnake o maayi bo kuugal man yettoyto ha maako yo kadi derɗiraɓe julɓe la sakka ɓi adama julɗo kam haani suklamo ɓawo maayigo maako hani suklamo alakhira maako hani suklamo ha o tammi hettirgo ha o tammi wongo e nden o huwana ɗum ɓe kala laabiji fuu annabijo alayhi salatu wassalam ha majum o sappoto en foroy ha majum o findiginta en foroy e ngam majum
hani bi adama juldo o fintana dum o watana dum hakkilo kala occasion gel o mari o botorto dum ha alakhira ma ko fu ta o yebonge ngam fu sa doto fudum wakkati fere patta doto o tawan occasion man gadi yo kadi Allah tani do fondu en o wallu en barakallahu li wa lakum fil qur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi min al-ayati wa dhikril hakim wa nafa'ana bi hadi sayyidil mursalin aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.